kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutraade kopreji mon tiadeere mon gasi halaabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tiraade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Salam alaikum hettiyanko be biyanko be yaw Piindi TV bismillah man robbindu jaandeli modon weltare min dante kala saha hucci de mon non kadi min dani weltare o do subaka talata hande ko don yalla wadanen jam goto fu salminama inde konon manama jettode seren be min jitta ke lar goto salminama juura berta juude nyaaga duwa yu pay senegal aduno fof borosa holuden tiagal jam tumo e der leydi meden senegal sabu jam non ne sohla e dejere dum non hettiyanko be biyanko be ne jaay ko buri attentude e jaayndel di hande non wana faandu almudo sabon non jaayndel di fo nayori ko bangi goto woni ko kewi hanki dille kewde tiagalde Ousmane Sonko wada convoqué dum ko hande foti wonde hande foti noto yaaje lawol hanki non ko buri hen hewde leydi di ko dille jeewa hen e bon e ko bonna e wasu pitali mumen joni joni wonto sallahu alaihi wasallam non tigi hetian ko beebi en ko be gudditiran jaynde besbi le jour on ji besbi le jour o do suba ka wi ko c'est terrifiant hulbi ni mata be kali gonga dum non ne heewi ko bonna hanki e der leydi ndi e ko taari dum wolle mbiyen tan da dakar e ko taari dum dum non ton to diwan musigen choro fuddori mbour dakar e ko way non ko buri hen hewde bonna ma station ji total senele kaji keldi e ko way non garene jaynde libération ko hen tigi be ngarti mbiyen tan ay be mbi yimbe tato wala enregistrer ko wiya ambassi pitali mumen najea hen o do policier abiyetedo Hasim Djeju ko jemi mo ganda feri dum ko otoji wondi be makko ton to diwan musigen chor be bi non ko accident gongel wala mbien tatabo maydo to diwan mo keur mbay fal ko cukolel tigi ni dum ne way wiere be bi to Saint Louis Mbacke Mbour Dakar ko bangeji di ganduda wulino jaw dum ko hanki wonno o changi di jeba ka wala kettaaki hen tiagal kanyumen ngaren tiagal libération jaynde vox populi o do subaka wi tan ko wiyama kay ko jango woni procès leydi wuli jaw be mbi jewtinda ko djijam kono jewtinda ko ganda kanyum woni kure wala tan ko duppa kono kadi ko heewi bonna may der leydi ndi be mbi yimbe tato mbasi pitali mumen kambe jaynde vox populi be mbi ko dañi gañandeli non limore mumen wawa halede be mbi helama ton to zigen short to Dakar e banlieue woni fofu non ko dilluno ngal natal ngal jidon woni Hasim Djeju bas de pitande mudum wala mbien policier bas no fitande mudum ton to diwan mo zigen short dum ko hanki wonno be mbi député ji didi hakkunde mabbe Ami Ndiaye Nyibi dum non be mbi nogas didi lewru me be jogori andude do be battinto ngarene jaynde l'observateur e odo subaka kanyum non ari tan ko wiide hakkunde Ousmane Sonko Adji Sarr on non natal ngal wadira o hedito hediga be bi non no jogori ko yowede dum non woni ko be gadde o do subaka be bi badono Mamour Diallo MC Niassa capitaine Touré docteur Gaye be bi lissu woni juuti sabo ma tolno yimbe sappo njoyo be ganduda yete hande limore mumen kalama hen ne poti wonde témoignage e ko wayno be bi non kanko yete
mbele ko komplo wala wana komplo ma ande ko boyani so Allah lamdo jabi bimbi hewbe mbasi hen pitali mum en degaaji materiel di ganduda nde mbawi limede e goddum e goddum ko be limé der jaynde l'observateur ngarene jaynde l'exclusif ko ngon felo tigi yabbi kanyum non arti ha joni tan ko wiide attention ji pudditi mo e der leydi ndi a wuli jawo gede a suite beauté bimbi accuse tanko a gardido lendi président Macky Sall mo buray yabude ko ngal mokko Ousmane Sonko non rutto tiagal bimbi opposition wonon be andari matan odo saha ngam waddude juude mabbe waddude dole mabbe ngam habade ngaren ha joni jaynde les eco non kanyum wi tan ko odo saha hakkunde Ousmane Sonko aji sar jogori ko yowede ha gongol bimbi ndey hadi njay aji sar kambe non be pari no ngam yaade kono chali do woni Ousmane Sonko bimbi population jidi kay kambe ne ko be wi be nyatbe chali dum non bimbi ko désobéissance civil kambe dido kay population ji de ganduda be badi dum woni titko yago kollangu hatan ko bori ko hewi bonna zigen shor bimbi ko fotolni nogas wala ko buri dum basi ga dañi gañandeli musti police wa sen fitandu mudum bimbi Ousmane Sonko do joni fawa ka hitere e goddum ngaren ha joni jayn tiagal jaynde dende ganda kanyum woni les eco ngaren jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien odo subaka wi tan ko jugement par coutumance ko hen tigi Ousmane Sonko fay sababu bi ko je d'échec jogori dañde bimbi non jugement par coutumance don wana ko majjatay makko bimbi médiateur uji république odo saha kay be ndari ma ngama jewde no be mbati ha jamma arta bimbi jaynde le soleil odo subaka kanyum non addison ko wiide so tay accusé wo Salima tan ko jugement par coutumance dañata dum non kanko dañata hen dande kono avocat ji mako dañata hen dade te dum non wonani ko dañata ko mojjata e Ousmane Sonko dum be ngadde odo subaka sabo e bimbi ko ama wawi pertude hen droit mako civique nga ha joni tan so wada ma condamné e ko way non bimbi yete o tigi ko mo ganduda wonata ko yete ko prisonnier tigi jogori wonde o jaba wala o salo dum non woni ko be ngaddi ngadane jaynde tribune bimbi sappo jeedi do maye hakkunde ko hala ko halete bangi sud bote hakkunde Ousmane Sonko e Aji Sar mbele ne jari dum woni ko be namdi kanko abugan gaydani ton to diwan mo France o wi ko kay yobe jewtobe pawata koyde mabbe e odo procès be mbasa danade ngadane jaynde li quotidien bimbi tan ko F24 ndindini juude mumen kambe fof ngam tan wiide be kabonto ko yo tan jugement hakkunde Aji Sar Ousmane Sonko fawe lawol o don procès mo ganduda yete hande bimbi ko komplo buri hen hewde ngarani jande sa tioftal balli wuddata damal bimbi kay o do saha Senegal nana parana tigi ko faye match mudum 5e journée des éliminatoires bimbi Senegal foti hawrude koy bene 17 juin wonata to diwa mo kotonu dum non hettianko beebi en ko be ngarti ha joni e odo biyetedo Habib Diallo kanyum non be bi darde mudum odo saha jewtinda ma ne mantini tonto club mum hettianko beebi en ko be joni guddi tan hello won ko anon tigi hettianko beebi en ko be ni ganda non hanki dille kewi hende guddi tan hanki en ngari no hen wiide hande jukuru wande procès Ousmane Sonko Aji Sar ni anda ko way non so dañi activité ji kewde der leydi ndi dartoto jewtindama ni gol do lawol Ousmane Sonko ala Dakar amoni tonto diwan mo zigen shor sabu gelo yi hitona jono artanta Dakar ton non jewtindama gelo yihi kambe sukabe pastef ko be tan taribe gallo be jodi ngam wiide be mbata gérer ko situ to bangal tan sécurité mo Ousmane Sonko hanki non ton to diwan mo zigen shor ko ton gede de puddi nangondire de kewi ha a wodi hen policier bas de fitandu mudum e cokolel gongel ganda wada ma annoncé do kadi keur mbay fall non cokolel biete do duvi sappo e nay sappo e tati kanyum ne wasi fitandu mudum e wiide yimbe be bal fiya e ko way non ko wayen wonde fuma autopsie labindum ha laba ko wiete boni piltat e saha fu non yar hewi yande koy mo ganda haaji mudum ala hen sabu saha fuf so neddo wasi hen fitandu mudum basnode hen fitandu mum parcel wiya ko chak chak wonno ngel do cukolel dubi sappo e tati holko wattay manifestation ji ko don namdal ngal woni e kono kadi e tan
darnde be ganda kambe goni e dadi be odo saha be buura jewtaade dum buura dognude compréhension sukabe ganda sagole mobbe be gondi wala be gondani sagole mobbe fo kambe kam jogi be armobe yobe njaade hagillaaje mobbe be gonda ya sagoli mobbe toto ganda kanyum woni kermasar station bus mo ganduda yete hubama ton Dakar dem dik presque une centaine de bus hubaton ni boni ban woni ko ganda ni hulbini sabo hande yaade depot hubba bonna di don milliardoji holko jari dum hande te ko bonnata ko ko horema bonnanta dum wiyama be jettino kaaje be beddo e tero tero so boni bonani ko koyamen sabu ko natta hen ko wana bi ministre wana bi député wana bi directeur général wode yimbe be ngarti hakkilaji mum en ko bonnata ko après ça paris ko an habata pade ma de way tali ndanya problème transport déjà Dakar ko woni do problème transport hay goto wawa halde sabu ko taliji bitti autoji kewi kewi fof mayi be ganduda eten bawata dende auto bisuji di bittat sabi dum ko transport yonani yimbe be bawa danyanede transport jondo ndutto kadi ene bodna di don deñeji public ko ganda ete ko enen jeydum ruttoto koy meden enen kutorto dum enen liggorto dum enen ngabata enen jipporo kado hala non hande wontata ron ko ganda woni hendu weyoru sabo halat nyene foni hale ko bonnaton ko ko onon jeydum kono ruttoto bonne ko ganduda kadi ine watte hen ko koy enen kadi ruttoto sabo hande so jewama o champ ko helete ton e ko fusete ton o champ be beydirta ko priji mobbe fof holi mayobe hen woni nato be ni jiloyo ton ko ganda dajata dum e boutique legal gal sabo ko hewi hande ine tawe ton ko ganda a hebata dum e boutique gondo e der legal ma jaha marché hore mudum a tawata dum ton kambe be ngadde be jeyan ma dum wadde ko bonnete ko ko enen bonnante ko bidbe senegal goni ciagal mudum bidbe senegal liggoto hen ewe ocean ko jettata e yimbe ko ko jojjini toni be ganduda go wonbe kees no foti keesuji tawata ton hande bidbe senegal joodi hen ini liggo ngartire hakkilaji modon sobo ko bonnete ko ko koyamen bonnanten dum non hetiyanko be ban ko be yo Allah wadanen jame kisal commentaireuji modon ne fadi e mijo modon e ko ganda kanyum woni platform modon Piindi TV yo Allah wadanen jame kisal bani mon debbay sata ndjay wonno hedano ene bangal camera to ko Djibi Jeng to bangal montage ko Ali Fall ha gongol sallahu lamdo jabi pe ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kp keba application ma posma tekka kopreje pofta kp ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kp ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji edeka asodi gasoil do ponno yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda koy boutikaji amen low press kala ko cioda njobirda kapé ene jogi ko ustantoma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kapé ina tawé e der réseau ji mum din station gaji EDK gonde der jokli Senegal kala e kubal wat télécharger kapé njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma.